Fii a wondi, wota nden wondoore ɗon fii a wondiri Allah, wota ɗum ɗon haɗe a waɗugol moƴƴere nden. Ma ɗum, wa tuslihu bayna nnasi, moƴƴino hakkunde yimɓe ɓen. A, ɓay mi yewti ɓe haa mi ronki, ɓe alaa jaɓude. Wallahi, min mi seli, mi wolta hannde kadi. Wowlu fahin. Kon ko wonduɗaa ɗon no woodi ñaawoore muɗum. Woɓɓe wi'i o aaya ɗo ko tippi ko e Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Ka o, wowluɓe ɗum ɓen addi filleeji ɗiɗi. Woɓɓe wi'i ko sabu wondugol mo nun o jonnata hannde kadi Mistah, on ko sahaabaajo radiyallahu anhu, ko wonno mo jonnude. Fayda ko kanko fawtinoo mo. Kanko fawtino on sahaabaajo, on ko miskiino nun waasunooɗo, ko Abubakar wonno ko fawti mo, o jonnayno mo tuma wo goɗɗum. Ɓay non hadiisul ifk on waɗi, naafiqiiɓe ɓen wowli e hoore neene Aisha, ɓe wowli e hoore makko fenaande e bone mo ɓe baki on e makko, mo tawata hara ko o woɗɗitiiɗo e muɗum. No jeyanoo e sahaabaaɓe tawnooɓe wonaa e naafiqiiɓe ɓen ɓe jeyaa few. Ɓe wowluno kamɓe kadi. Ɓe filli. Ɓe wi'aano ɓe yi'i, ɓe wowli no wonaa wowlireede non. Ɗon anndi si haala yalti, naa mo ɓe waawi jooɗagol hunnduko mum kun hara wowlaali few. Woɓɓe maɓɓe wowluno no jeyanoo e maɓɓe e Mistah on. Abubakar seytini non ɗum, Aisha ko ɓiɗɗo makko, mari haqqe seytingol si ɓiɗɗo makko on wowlaama sifa ɗin haalaaji. O seytini, o wi, "Wallahi, mi jontaama hannde kala ko mi ma jonde kon, ɓay ko ɗum yoɓitirtaami ko wowlugol lan e ndimo an ngun." Woɓɓe wi ko sabu ɗum aaya on ko woni ko tippi. Taban, no woodi aaya fottanaaɗo ko sabu ɗum tippi ka Suratu Nuur. "Wala ya'tali ulul fadli minkum was sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu." On ɗon ko on qissa ɗon tigi tippi. Woɓɓe non addi o aaya ɗo kadi wi'i o ɗo men ko e on ɗon tippi. Fillaye ɗimmo on, ɓe wi'i ko e Abubakar fahin o tippi, e sabu himo wonduno o ñaamata ñaamete mo, sabu ɓiɗɗo makko wi'etenooɗo Abdurrahman no raɓɓinɗini e hoɓɓe nu. Imma o yaawaali ɓe ɓannangol hiraande, ma ɗum o ɓannaali, ma o ɓannaali hiraande kelɗunde. O raɓɓinɗini e maɓɓe, o seytini non, o wondi sifa ɗi yewtereeji ɗi jantiɗen ɗo. Woɓɓe wi ko ɗum, woɓɓe no filli ko wonaa ɗum ɗo e asbaabuji fillaaɗi ko aaya on e tippi sabu muɗum. Woni non ko ɗum ɗa, ma ko ɗum ɗa, ma ko ɗum ɗa, ma ko ɗi fof waɗi e saa'i ɓadondirɗo. Alqur'aan on tippi ñawndi ɗum ɗon fof nde wootere, aaya on wonaa o khas fii woni, fii ko tippi kon sabu muɗum. Ko o aam. Al ibratu bi umumi lafdi la bi khususi sabab. Oɗo ko qaida mo neɗɗo duwa hunjaade, o faama, o waawa mo gollitirde e denndanangal ko jantete. Ɗum ɗo ko fii huunde kaari waɗi, ɗum ɗo ko e huunde kaari waɗi. Surtout ka tafsir ahadisi ɗen e aayeeje ɗen. Ko haasi kon, ko sabu hun gootum waɗata ma ɗiɗoy, aaya on ara, ñaawoore nden ara, sariya on ara. Si ɗum waɗi, haray wonaa fii on ɗon tun, maa fii ɓen ɗon tun. Ko fii fow, si naara dalil heɓi wi'uɗo ko fii kanko tun. Wano arno ɗon wi Nulaaɗo ngol dammol ɗo yonay ko mi hirsa. Nulaaɗo maaki, "Hii, yonete an, kono yonataa hay gooto ɓaawo maaɗa." Anndi kanko on ɓe deginanii mo yo waɗu, kono ɓe wi'ata hay gooto waɗu hannde kadi ɓaawo makko. Ɗum ɗo woni fii makko kanko tun. Amma wono sahaabaajo mo tenɗi wonno on ka hoore muɗum sonji mo haa o ɓitto, Nulaaɗo maaki, "An, mi anndaano a hewtirii nii e sonja." Ɓe inni mo, "Ɗa waawi mari ko hirsa?" O wi'i, "O alaa." Ɓe wi'i mo, "Ɗa waawi ñammingol miskinaaɓe?" O wi'i, "O alaa." Ɓe inni, "A hooru balɗe tati." Ɗum ɗon wonaa fii makko kanko tun. Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu. Koye makko kanko aaya on ari, "Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha hadyu mahilla. Wa man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk." En jantini ke ɗum e aaya mo feƴƴuɗen ngon e muɗum. Kono on sabu ɗon ko e makko woni ko ari, kono ñaawoore nden ko am haa e meɗen ɗo haa ñande Allah runti leydi ndin. Haray ko non ɗo kadi nde haɗoore ɗo, wota waɗu wondoore maaɗa nden ko sakkoto ma e waɗugol moƴƴere e ɗiggugol, waɗa kulol Allah. Ɗum ɗo ko wonande ɓe tippinooɓe en e sabu muɗum, so tawi sabu on tabiti, e wonande enen hedditiiɓe ɓen fof e mofte ɗen. Haray non joli e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe maaki, "Wallahi, inni la ahlifu ala yaminin, thumma ara ghayraha khayran minha illa ataytu billadhi huwa khayr wa hallaltuha." Aw wa tahallaltu minha. Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Ɓe maaki mi wondiri Allah, mi wondirta Allah e hoore hunde. Mi yi'a goɗɗum goo no ɓuri nden hunde ɗon moƴƴude. Yani ɓe wonda ɓe waɗata, ɓe yi'a waɗugol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ma ɓe wonda waɗay, ɓe yi'a angal waɗugol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si wona ɓe waɗa ko ɓuri moƴƴude kon, ɓe waɗa takfir e wondore maɓɓe ɗin. Ɓe waɗa kaffara on. Hara ɗum no joli e maɓɓe e konnguɗi buy no filla, no riwayaji buy, turuji buy no ari. Goɗɗum hara ko ni kamɓe tigi ɓe maaki hoore maɓɓe, goɗɗum hara ko ɓe yamiri goɗɗo yo waɗu ko moƴƴi kon, o waɗa kaffara e wondore makko nden. Jon non kon ɗum woni kaffara on ka wondore. Kaffara on ka wondore kono ardi non ka Suratul Maida. Fa kaffaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Ɗiɗo tati o tino suɓindinna. Ñammingol miskinaɓe 10, ma ɗum holtina ɓe, ma ɗum rinɗina dande. Ɗiɗo tino suɓina ko newanimo o. Si woni non ɗiɗo tati non o wawali ɗum, o heɓali feere muɗum, ema Allah wi, "Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam." Ko yo horu balɗe tati. Na ya yanu tun e wondere, yana e korka kan. A acci ko du'aɗa wadde kon, si nara to a wawata ɗi fof. Ko so tawi a wawata ɗum ɗum few, ara non e horugol ngol. Hare ko ɗum ɗo woni kaffara muɗum o. Ɗum ɗo non o kaffara ɗo, ko kaffara e yamin fandaɗo, wondore fandande. Andi yamin no ton, hara ko yamin mo fandaka, ko on Allah woni en e yewtude ɗo. O wi hombiri aya on ɗo, "Wallahu Allah sami'un", ko o nanowo. Allah ko nanowo. Himo jenti kala ko woluɗa, feññinɗa o, sownditiɗa o. Hay so ko an tun sowndi hoore ma, Allah kan hino jenti. "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma." Nene Aisha o wi'i ka on sonnajo Khawla bintu Tha'laba arno ɗon wullitagol e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wullitagol ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e hoore modi mum. Aisha no ɓadinoɓe ha kono mo nande konnguɗi goo goɗɗi wala nande. Allah wonɗo ka dow kammu jeɗɗaɓo ka hoore arsh makko, o wi'i himo jenti ko sonnajo woni wolde ko. Allah ko ni o sifori. Haray ɗum ɗo no holla neɗɗo yo hulu Allah, o rento e ko o wolata kon. Andita Allah no jenti fow, suuɗuɗa wo, sownditiɗa wo, feññinɗa wo. Alimun, ko o anduɗo kadi himo humpiti. Hay sa wolal tode mo humpiti ko fandiɗa kon ka nder ɓernde. Haray ɗiɗo ko sifaji Allah. As-Sami'u ko inde makko, Al-Alimu ko inde makko. Kanje inɗe ɗen ɗiɗi nde be no mofti sifa. As-Sami'u no mofti sifatu sam'i, nanugol. Allah nanay. Honno non o nanirta ma ko honɗum o nanirta? Ɗum ɗon o yewtali en landagol ɗum kadi kono Imam Malik wirno non ko bid'a. Sahabaɓe lantano ko ɗum honno Allah nanirta, ma honno Allah yi'irta. Landataki. A anda na kadi a tefu ko a gomɗin Allah nanay. Gomɗina nanugol makko ngol no serti e no tagore makko nden nanirta non. Laysa kamithlihi shay. O nanda e hay e hunde. Gandal makko ngal kadi ko wano non himo humpiti kala hunde, himo andi. Gandal ngal majjere aditaki ɗum. Allah wonano o anda hunde, non o andoyde. Sifa wano enen non. Gandal ngal yejjutugol natata e mum. Allah andata hunde, wonata himo andi, wonoya o yejjiti. Wa ma kana rabbuka nasiya. La yadillu rabbi wa la yansa. Hare ko ni woni mu'taqad Ahlus Sunna wal Jamaa e sifaji Allah ɗin, wano jantorɗen non e darsuji meɗen feƴƴuɗi. Ko ya gomɗinan Allah sifa on, gomɗinamo e no ko woni kon zahir ma'na on, na ya waylu mo, na ya huccinmo, na ya ɓoylu ma'na on few. Himo nana, himo nana. Himo andi, himo andi. Ta waylu ɗon hay e hunde, kanko wima himo nana, wi'u himo nana. Kanko wima himo yi'a, wi'u himo yi'a. Kanko wima no mari jungo, wi'u mo mari jungo. Tana to wi'ugol sa wi'i ɗum, hara a nandinimo, hara a nandinali mo. Na ya nandinmo e ko tagi kon, na ya riwanmo ko sifi kon hoore makko. Ko hakkunde ɗon o tigi wonata. Allah wi'i, "La yu'akhidhukumullahu", Allah nangitirta on. Nangitirgol ngol ɗo ko lettirgol. Ko ɗum woni nanngitirgol ngol. O nanngitirta on billaghwi, samakala on, meere on, fi aymanikum, ka wondooje mon. Wondoore nde neɗɗo wondirta, hara o faandaaki wondugol, Allah nanngitirta mo ɗum. Kaffaara kadi alaa e mum. Ɗum no doga e ɗemngal Arabu haa, so on yewtii ɗo konnguɗi 10, so a limii ɗi moƴƴa, wattii ɗi no gasa nayiiji ɗin fof, haray ko wondoore. So a wii mo, "Kayfal haal?" "Walla, alhamdulillah." Ko walla o fuɗɗorta. So a wii mo, "Adhabt?" "La, walla ma adhabt." "La, walla sa adhab." Ɓe wonday haa. Kono na wondugol haqiqa muɗum ko ɓe faandi. Wono joliri noon e asarji sahaba ɓen, bal ahadisji eggaaɗi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o allahu fil yamin, ko wono wiigol la wallah, bala wallah, sifa wano noon hiɓe misiri noon. Sifa ɗin wondooje ɗon, ko ɗen wiyetee lahwul yamin. Wondooje samakalaaje ɗe faandaaka few, o faandaaki wondugol. Kono nde tawnoo woowino ka ɗenɗe maɓɓe dogugol, konngol ngol goɗɗo woowi wowlugol no metti fiyaa no accitira ngol. Bal si a yewtidii e jannguɗo ka leyɗe Arab, hara na Arabujo, jannguɗo toon, wowti toon, ma wuuri toon, hay si na jannde o wonno, wuuruɗo toon, kono ɓeyɗa wolirta noon, o wolirta, so on yewti ka Arabu, o wonday haa e nder haala kan, hara na wonugol o faandi. Sabu o wuuridi e maɓɓe, o wowli haala maɓɓe kan, o wowliri no ɓe wowlirta noon, o wowti. Suttugol ko, accugol ko sutti no metti fi haa. Ko ɗum waɗi so Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe wi'no sahaabaaɓe ɓen, kala e mooɗon wonduɗo wi'i wallati wal uzza, hari ɓe wowtuno ɗum haa dow Islam. Ko ɗum ɓe wondirayno. Nulaaɗo wi'i ɗum no doga e ɗenɗe maɓɓe tuma ɓe wowlay harale ɓe faandaaki mawningol Laat ma Uzza. Ɓe konti ɗum ko sanamu non, ɓe gomɗina ɗum. Kono sabu wowugol haala kan ɓe wowlay, o wi'i kala e mooɗon wi'uɗo ɗum yo wi'u la ilaha illallah. Yani wa ñaam montir ɗum ko wowli kon. Ɗum ɗo fof ko hollugol ɗum haala no doga e ɗenngal goɗɗo hara na ko o faandi. Sifa non ɗum ɗon, ɗe wondooje ɗon doga e ɗe ɗenngal yimɓe ɓen hara wona ko o faandi wonugol, ko ɗen Allah wi'i ɗo o nanngitirta en. Ko honɗum woni ko o nanngitirta en? Walakin kono, yu'akhidukum, o nanngitiray on, maa ko o nanngitirta on, bima kasabat qulubukum, ko kon ko ɓerɗe mooɗon ɗen faggiti kon. Faggitagol ɓernde nden ɗo ko fiɓugol wondoore nden. Fiɓugol wondoore nden ka ɓernde, hara ko ɗum tigi woni ko faandi. Ko ɗo woni yamin al-munaqid, ma al-munaqida. On yamin ɗon, on ɗon woni ko kaffaara on waɗɗi si woni o tigi yani e makko. Woni a yaniri e makko e faandagol, gollitirgol aaya on ɗo, a yi'i anngal kon ko wonɗa ɗon, ko ɗum ko moƴƴi kon, accita kon ko wi'ɗa waɗata ma, ko wi'ɗa a waɗa e waɗa aksu muɗum, waɗa kaffaara wondoore maɗa nden no aaya on ardi non no jantorɗen non jooni kaffaara on. Ko ɗo yamin woni waɗanteɗo kaffaara on. Amma o dogowoɗa tun e ɗenngal hara o tigi faandaaki, haray ɗum ɗon kaffaara ala, Allah nanngitirtama e hoore ɗum non. Neɗɗo on no haani etagol, o woɗɗito ɗum, o ɗuyta moƴƴa, taw on tuma kala hiɗa wondi. Surtout enen tawɓe ɓen, ɗum ɗon wona aada men, ko hasi kon ko wondeten kon hoora eɗen faandi. O bittaali, Allah kan hino anndi goy, est-ce que hiɗa faandi ka a faandaaki? Ko ɗum waɗi o hombiri aaya on ɗon, "Wallahu sami'un alim." Himo jenti ko wolɗa kon, himo anndi ko honno fiɓuɗa ka ɓernde ma. O wi'i, "Wallahu," tabiti wondema Allah, "ghafurun," ko yaafotooɗo, "halimun," ko ɗuuɗuɗo muñal, mo hawja, mo yaawata nanngude o tigi, mo yaawata nanngitirde bonnuɗo, muññanto mo ɗon, nennana mo ɗon, haa to de wonde o sikka Allah yejjitino fii makko. Allah ko ni o sifori, o hawja mo muññi haa himo yondini, himo yeddire nano e ñaamo, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalawma, kono himo yondini ɗon. Ndaare ka lette ɗen ɓuri newagol ɗon, ɓuri tiiɗde ɗon, ko ɗon Allah ɓurete yeddeede. Ka sera ndiyan, ka plage. Geddi ko waɗetee ɗum kon ko Allah tun anndi. Aduna on fof, kono Allah no acci ɗon, o wurtata ndiyan ɗan ko hasi kon e maɓɓe no fanɗi haa ka inondation ji arata, sifa wano ɗum ɗon ɓen wonooɓe waɗde ton e boneeji. Ɗum ɗo fof ko hilm makko on, yondinaare makko nden e muñal makko ngal woni ko e waɗata ɗum. Haray Allah no sifitori yaafagol muññanoo bonnuɗo, mo sifitori kadi e nennangol mo, hara hawjaali hendagol mo. No heddi yamin mo en wowlaali fii muɗum, mo aaya on addaali, ko mo karamokooɓe ɓen inni on al yaminul ghamus. Yamin, wondoore iroore. Wondoore iroore joom mum. Woɓɓe wi'i ko nde wi'ira ghamus, ko sabu nde hakke ko nde mawni, nde iray neɗɗo on ka nder bakkaatu, nde mutina mo nder ton. Woɓɓe wi'i ko sabu si Allah yafaaki mo, nde mutinoyay mo ka nder yiite ñande darngal. Ala kulli haal, ko yamin hulɓiniiɗo bonɗo. On yamin ɗon, Nulaaɗo sa sallam no maaki wondema sifitorɗo on on, Allah ndaaroytaa mo ñande darngal. O yewtidoytaa mo. Salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Allah yewtoytaa ɓe, wolanoytaa ɓe ñande darngal. O laɓɓintaa ɓe bakkaatu maɓɓe, o yaafotaako ɓe. O ndaaroytaa ɓe ñande darngal, hiɓe mari lette muusuɗe. No aɗo janti e ɓen, on neɗɗo e yeeyuɗo maakiti muɗum, yeeyiri mo wondoore fenaande. Goɗɗo yoɓa mo 50 000, o wi'a, "Wallahi ko 50 000 mi soodiri mo, maa miɗo soodi mo ko ɓuri ɗum," hara mo anndi o fenay. Maa o wi'a, "Wallahi miɗo yoɓa mo ko ɓuri ɗum." Goɗɗo no yoɓi lan mo 55 000, ɓeydu ɗon seeɗa. Tawde hara mo tanƴini, so o wondi, on mo on wonande hoolto. Ɓaa si o chrétien jo on hoolta, kon anndana makko woni, wallahi, maa si o. Kono mo on wonande on, on no anndi Allah, no anndi fii Allah no mawni, fii Allah fijirtaake. So o wondiri Allah, on o mawninay ɗum, o hoolo, o ƴettira sabu ɗum. O fenanii mo, o ñaami mo mbuɗɗin e hoore fenaande. Ɗum ɗon, ɗen golle ɗon, hiɗe ɗuuɗi ɗon haa no fanɗi mo yewtata e muɗum ka njulayagal, sooda yeeya, sina urano. A, wallahi, no soodira ko ɓuri ɗum, no waalori ko ɓuri ɗum, no naatiri ko ɓuri ɗum, no hewtiri ɗo ko ɓuri ɗum. Alfaaji buy hiɓe mari. Ɗin alfaaji ɗon fof ko inoone gooto. E hadis on mo ari kadi alfaaji buy. Ala kulli haal, yaminul ghamus on ko sifa ɗum ɗon. Huunde hara ko anndi kañum waɗi nde. Wallahi, mi joganaaki mo mbuuɗi. Hara ɗa anndi ɗa ñawli mo. Kono ɓay o winndaano seede alaa, wonda a joganaaki mo. Ma wallahi, min mi yahaano toon. Nokku goo ni wi'e har kaano toon, wonda wi'a a yahaano. Hara ɗa anndi hiɗa toon. Ko sifa ɗum ɗo fof ko yaminul ghamus, kono hiɗe ɓurdi daraja. Si tawi haqqe neɗɗo no yowndiri e mum, wono ka mbuuɗi, wallahi mi duwaaka mo, mi joganaaki mo. Haray ɗum ɗon no tiiɗi ɓuri si ko wi'gol tun mi yahaano, maa mi yahuno. Hay ɗon haqqe goɗɗo yowndira e muɗum. Kono ɗum ɗon fof ko yaminul ghamus. Amma o yamin hakkundejo mo kaffaara waɗɗi ko wi'gol wallahi mi waɗataa huunde kaari. Waɗa non. Woni a waɗir forcé, tawoya be waɗa waɗa. Ma a waɗir tun tawgol ko waɗugol ngol ɓuri moƴƴude. Ɗum ɗon a waɗa e kaffaara. Amma yaminul ghamus on, karamokooɓe ɓen buy no yahi wi, tawde hakke ko mawni himo feƴƴi e kaffaara, kaffaara alaa e makko. Ko ya tuubu, toroɗa Allah subhanahu wa ta'ala o yaafo ma, woɗɗitoɗaa. Ko ɗum ɗon woni kañum kaffaara muɗum on. Jooni non, nde yewtere ɗo mo wattanaa lila e mayre, sikkay ko yewtere jananere, naati hakkunde yewtere wondugol e sonnaaɓe ɓen. Kono wi'uɗen no hasii haa ka goɗɗo e sonna mum o wadda ɗi tun, wallahi mi waɗataa ɗum ɗon. Ma kanko sonnaajo on ko faalaa waɗde, gorko on wi'a mo, wallahi a wattaa ɗum ɗon. Wallahi a yahataa hannde. Wallahi a wonoytaa yontere. Wonde yaaɗo haa tawa bee wonoya, tawa alaa ko wawɗaa. Ma kon ko wi'ɗaa wattaa, yaa haa tawa bee waɗaa. Sabu ɗa sutii goɗɗum yeeso ton sa waɗaali. Haray ɗum ɗon piiji fof si waɗii, ko yo neɗɗo wonu moƴƴinoowo, wa sulhu khayr. Sa tawi kon ko wi'ɗaa ɗon a waɗataa, waɗugol ɗum ngol ko ɗum woni ko moƴƴinta hakkunde mon, itta yeddondiral, itta décision ji makko ɗi o anniyi yottorgol ma, hara Allah yeddaaka, waɗu, waɗa kaffaara on. Si wonii le ko ko wi'noɗaa a waɗay, a tawi sa laatini kon ko wonduɗaa wi'ɗaa ɗon a waɗay, problème aroowo no tiiɗi ɓuri ɗum ɗon, e yiltito an. Accu ɗon waɗugol ko wi'ɗaa a waɗay kon. Waɗa, acca ɗon waɗugol ɗum ɗon, fii yo hakkunde mooɗon ɓeydu moƴƴude, ɓattoraa ɗum Allah moƴƴingol hakkunde ma e sonna maaɗa, maa ɗum neene gooto ma, si ko hawranen ko hakkunde mon, maa ɗum musiɗɗo ma julɗo on, kala mo woni hakkunde maaɗa e muɗum, wano Nulaaɗo sa sallam maakir non, ɓe wondataa wonde ma ɓe waɗataa huunde, ma ɓe waɗay huunde, ɓe yi'a aksi mayre on ko kañum ɓuri moƴƴude, sinaa ɓe waɗa ɗum ɗon, ɓe acca ɗon ko ɓe wonduno e muɗum kon, ɓe waɗa takfir yamin maɓɓe on, haray ko woni ɗon o haani sifitorde. Allah wi, lilladina yu'luna, hino woodani ɓen wondooɓe. Yu'luna min al ila, ala yuli ila'an. Lilladina yu'luna, no woodani ɓen wondooɓe, min nisa'ihim, wondema wondata e sonnaaɓe mum ɓen, wonde pottitoto sonnaaɓe mum ɓen. No wodani ɓen ɗon, ila ko wondugol wi'a wondata e sonna muɗum, woni o, woni wondata e makko e mbalndi. Woni o happu yontere ma lewru ma ko happi o woni o happali. Ko ɗon ila. Allah yi wonande ɓen ɗon, no wodani ɓen wondanayɓe sonnaaɓe muɗum wi'a ɓattata ko ɓe. Tarabbusu arba'ati ashhur. Habbitagol lebbi nayi. Si woni seytaane fo lima, ɓay ɗon ko golle seytaane non. Townugol tun balaaje muɗum e yeɓugol tun becce muɗum hodima. Ha a wolingol konngol ɗo, haray hiɗa jonna e fusha. Ɗa jonna yaajende, fiya waaw heɓɓitagol hoore ma. Sabu haray a woɗɗitaaki wonugol feetuɗo. Kono neɗɗo on si woni o jonnitaama hoore makko, miijiti ko ko wolɗa ɗo, ɗa jonna ɗo tan ɗo fof lebbi nayi. O ndaara o tawa o wondi ko haana wolde, konngol jaasere o woli. Acca sonnaaɓe hoore leydi fof, wi'a ko ɗo falɗa e won ɓeyngu ma. Démarche waɗeteeɗi haa ɗum laato, ɗin ɗi majjaaka en, hiɗen anndi ɗi. Ɓaawo ɗum ɗon fof wonda a wondata e makko. Hakkilgol laal ɗon. Allah no wi'uma, hiɗa mari habbitagol e lebbi nayi, ɗa jonna lebbi nayi. Woni a happuno, woni a happano. Ko ɗo woni keerol ngol. Sariya Allah on accitataama e hoore ma, ya waɗi ko faalaɗa. A wata wondude, a wondata e sonna ma lebbi jeego ma hitaande, o wi'e yo jooɗo ɗon o habbo ma. Ɗum gasta. Ko imma hiɗo wondi, ma o wonda, o ala modi goɗɗo goo ara toro mo. Allah wi ɗin lebbi nayi ɗon sa iɗa jonna ɗi ya habbo. Kanko kadi sonnaajo on no waɗɗi mo habbagol ɗin ɗon nayi. Bay, bal hay ko ka justice, yawɗon juge on wata mo oblige de yo artu e ko wondi kon, ado lebbi nayi ɗin timmude. Allah no jonni mo ɗin ɗon. Fa in fa'u, si woni ɓe ruttike, ɓe arti e wondore nden, fa inna Allaha, tabiti wondema Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo. O yaafoto ma an neɗɗo on kon ko raɓɓinɗinɗa e haqqe sonnaajo on. Sabu a wondi, a wondata e ɓeyngu ma lebbi ɗiɗi, ma lebbi tati, ma lebbi nayi, hiɗa privi mo haqqe makko, hiɗa haɗi mo haqqe makko. On saa'i ɗum fof. Fi kala Islam on no wimo yo muñño, no jonnuma hoore ma, ya miiji to darta. Allah wi so wi noon a arti, ɓay ko hasi kon, so tawi ko hakkille artiri neɗɗo on, hare ko fii yo moƴƴu o artiri. Yani, artugol e haala makko kam firta kon ko wondi ɗon, haray ko moƴƴi ngol woni ko faandi. So tawi na ɗum kam, o wona e ɗon haa lebbi nayi ɗin timma, ɓe seeda. Jooni so woni a arti ɓay ko moƴƴi ngol faandaɗa, fil ghalib o tigi torto Allah yo yaafo ɗum, Allah ko yaafotoɗo. Allah wi, tabiti wondema kanko Allah ko yaafotoɗo makko kon ko raɓɓinɗiniɗa ɗon. Rahimun, ko o yurmeteɗo. O sabu yurmede makko nden, o wi amma ɗa mari lebbi nayi. So o wino tun awa sa wondi yo sonnaajo on moɓu yaha, no gasa balɗe tati nayi yontere tun a nisi. Luttida e nise. Kono Allah no andi moƴƴere ma nden ɓuri an ko annduɗa kon. Sabu ngal gandal makko ɗon, e sabu tawde ko yurmeteɗo, o wi ma ɗa mari lebbi nayi, ya miiji to ndaara no artira e wondore maɗa nde wonda e sonna maɗa. O wi, "Wa in azamu talaqa," si woni noon ɓe felliti, ɓe fiɓi cergal ngal, kañum worɓe wondoɓe ɓen. Neɗɗo wonduɗo on, si woni noon o tabintini cergal ngal, lebbi nayi ɗin timmi, o artali e sonnaajo on, haray o tabintini cergal ngal, o fiɓi ngal. O wi, "Fa inna Allaha," tabiti wondema Allah, "sami'un," ko nanowo, himo jenti konnguɗi mon ɗin o fow. Mo be moɗon yo wattule e ɗi wolata ɗin. "Alimun," ko annduɗo kadi alhaaliji moɗon ɗin, annduɗo gundoji moɗon ɗin, annduɗo piiji ko anniyi ɗon kon. Haray mo be koye wattule e konnguɗi mun ɗin, wattayla e fandundeji mun ɗin e annuyeji muɗum ɗin. Gorko si wondi wondata e ɓeyngu mum, koyo mo jonna lebbi nayi sonnaajo on yo habbo. Lebbi nayi si timmi, ko imma o wonda e makko, ma ɗum ɓe seeda. Hande kadi, murandu na juuɗe makko on. Kalli timmi lebbi nayi, o wawa artirde hakkille makko ɗe o haray, joni murandu ittama e juuɗe makko. Par ce que sonnaajo on Islam o jaɓata o lorre. Ɗum waɗo maki la darara wala dirar. Lorra ala, lorrugol ala. Si lorra yani ko yo itte, si mo gasa iwde few, ma o ɗuyte haa ka gasata ɗuytagol ɗon. Watti ɗum, wona ya lorrugol, wona ya go o lorre. Allah wi, "Wal mutallaqatu." Ay, joni en naati e affaire cergal ngal. Ɓa ko imma ɓe wonda, ma ɗum ɓe seeda. Joni si woni noon ɓe seeda e woni. Allah wi, "Wal mutallaqatu," sonnaaɓe seeraaɓe ɓen, "yatarabbasna," koyo ɓe habbito, koyo ɓe habbitor, "bi anfusihim," wonkiiji maɓɓe ɗin, "bi anfusihinna," wonkiiji maɓɓe ɗin, "thalathata quru," qur'uuji tati. Sonnaajo si seeraama, o eddinoto. Jooni noon kanko sonnaajo on, ko imma ko fiilotooɗo, maa ko mo fiilotaako. Si woni ko fiilotooɗo, ko qur'uuji tati o fiilorta. Ko ɓen ɗon ñaawoore mum ɗum nde woni ɗo. Si tawi ko mo fiilotaako, imma sabu o feƴƴii fiilayru, o toowi e duuɓi 45, 50 naɓi dow. Maa ko tosokun, ko jiwun tosokun, duuɓi 7, duuɓi 9, duuɓi 10, o fuɗɗaaki fiilagol. Ɓee ɗoo ɗiɗo no hawti ñaawoore, ko ɓen woni ka suratu Talaq. "Walla'i ya'isna minal mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur walla'i lam yahidn." Taw ɓen taƴike fiilayru lanni e taw ɓe fuɗɗaaki fiilagol ɓen. Wonɓe sera ga e sera ga, lebbi 3. Wonɗo hakkunde on ko wonɗo e fiilaade on. On ɗon ko qur'uuji tati. Kono ɗon ko ɓe eddinorta. Ko heddi ɗo e sonnaaɓe eddinotooɓe ɓen ko eddinotoo ɗon sabu moodi muɗum mayde. On ɗon aaya makko on aray no gasa darsu aroyoowo on. Lebbi 4 e balɗe 10, arba'ata ashhurin wa ashra. Haray ɗo ko wonɓe fiilaade ɓen, seera ɓen, wona e wooleede fii muɗum ɗo. Allah wi ko ɓe habbito lebbi 3, on qur'uuji tati. Qur'u on non, karmokooɓe no luutondiri ko honno woni ɗum ka aaya ɗo. Ɓaawo ɓe fottande fayda, wondema qur'u no wi'ee laaɓal, no wi'ee fiilayru. Ɗum ɗon, fayda hiɓe fottani wonde kalima on mo gollitire ɗi ɗiɗi non. Kalimaaji non ko haala arabu, har ɗi gollitirte e maanaaji ɗiɗi luutondirɗi. Wano ko Allah wi ɗon, "Wal layli idha as'as." As'asa no wi'ee fewtiti, naati, ma hucciti, yahi. Ko ɗum aaya on no fira ɗi ɗiɗi non. Ɗo kadi qur'u on no fira ɗi ɗiɗi non. Karmokooɓe goo wi'i qur'u on ko fiilayru ndun, ko ɓe eddinol fiilayruuji tati. Ko ɗum woni neɗɗo on si no accude sonna muɗum ko taw himo fiili laaɓi, ko e laaɓal ngal o wondaali e makko e mbalndi o accitata mo. So fiilike ɗon tati, haray o laaɓi. Woɓɓe wi'i wonaa fiilayru on, ko laaɓal ngal. Ɓe wi'i si woni a accitii mo e ngal laaɓal ngal, a memaali mo ɗon e muɗum, o wattii ɗon ɗimmal, o naatii ka tammal, haray lanni. E haray luutondiral ngal ko neeɓungal, ɓay ko e sahaabaaɓe ngal fuɗɗi. Haa ka fewndiɗen ɗo, hingal heddii ɗon, woɓɓe no yaari ɗa, woɓɓe no yaari ɗa. Yeru non min ko mi ndaari kon e muɗum juuta haa, no raɓɓiɗi haa yeru ko mi yurniti kon. Kono konngol Cheikh Mouhammad Al Amin Shinqiti ngol, hingol welimmi haa ka mi wi'unoo ngol mi acciti ndaar. Wallinori piiji ɗiɗi. Dalil makko arano on, o wi Allah wi'i, "Idha tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna." So on accitay sonnaaɓe ɓen, accitireeɓe ko ɓe eddinorta kon. Jooni non, sunna on no tabintini, sa accitay sonna maaɗa ko e accutu mo e fewndo ka o laaɓi, laaɓal ngal a memaali mo e muɗum. Almuhim fewndo ka o laaɓi. Jooni Allah wi ka ɓe, ko ñaawoore sonnaajo gorko on woni. So gorko on no faalaa mo artire, tawi na tataɓal non, o artiray mo, o hatonjinaa e protocole hay e huunde, wondugol tun e makko, yawgol tun e makko waala, haray o artirii mo. Ma wi'ugol mo hannde ar waala kan, haray o artirii mo. Wondugol tun e makko ka danki, haray o artirii mo. Jooni non, ko Allah no jonni mo haqqe artirgol mo, Allah no wi kanko handi, ɓuri handude e makko e nder idda on. Si sonnaajo on raɓɓinɗini idda on, wi'i fiilike, woni ɗon jonte ɗi tun, o wi'i kadi o fiilike, no wona goy. Kono, koye taw ko goonguɗo, na yo raɓɓinɗin ɗum, fii e goɗɗo ndaara so tawi o artiray mo. Anndi toujours ko maslaha makko kanko. Hay non fof e muɗum, ɓa si mo eddini ka gorko on, gorko on fawtoto mo, no waɗɗii mo fawtagol mo. Anndi telen ɗon. O fawtike mo e dumunde mo o haanaano mo fawtaade. Ko sabu fenaande makko nde waɗi ko fawtori mo. Haray kadi o lorri. Sonnaajo lorre, ko ɗum Allah no feññini sariyaaji ɗin, no laɓɓini ɗi pos, mo bee ko haa honto jeyi, mo bee ko haa honto haani yahude, mo bee ko honto haani daraade. Allah wi, "Wa bu'ulatuhunna", moodibbooɓe maɓɓe ɓen, jam'u ba'al. Moodibbooɓe maɓɓe ɓen, accutuɓe ɓe ɓen, seeruɓe ɓe ɓen, "ahaqqu bi raddihinna", ko kañum ɓuri handude e artirgol ɓe ka isma muɗum, ka dewgal muɗum, "fi dhalika", e ngal cergal ɗon, e on edda ɗon. Tanki edda on timmaali, ko an mari haqqe artirgol sonnaajo on. Si wonii non edda on timmi, haray on soɗondiri, on waynondiri, an e worɓe ɓen fof on foti e makko. A ƴamay no ɓe ƴamirta non, teŋa no ɓe teŋirta non, dewgal humiraneɗaa no ɓe humirante non, si wonii a faltaama mo. Amma ka nder edda, kono ko an tun waɗi mo sera, ɗa jonnaa ɗon qur'uuji ɗin tati. Allah wi, "In aradu", kono non ɗum kadi, wonugol ko kamɓe mari haqqe artirgol mo, yani artirgol mo mo, Allah jonnugol mo haqqe on yo artir mo e nder idda on, ko si tawi ɓe, ko ɓe faandi, ɓe faalaama islahan ko moƴƴingol. Na sabu lorrugol debbo wonɗaa mo artirirde. Seera mo yaha haa lutta seeɗa ni edda makko yo timmu, artira mo. Ɗum ko aada jahiliya ko Arab waɗayno. Wallahi mi lorrete lorra ka lorraaka haa hannde. A wonay na mo moodi, na seeraaɗo. O seera sonnaajo on yaha haa edda on fuɗɗo timmugol tun, o artira mo. O seera, ɓe wonda seeɗa tun kadi, o seera mo yaha haa edda on fuɗɗo timmugol tun, o artira mo. O alaa jaɓude edda on timma, o alaa mo jogaade ɓeyngu. Ko ɗum Islaam on jaɓataa lorra waɗa, debbo on haray o lorraama. Ko imma wondon ko ɓeyngu ma, ma accitaa mo wona ɓeyngu ma, o alaa moodi, goɗɗo goo yalta e fii makko. Allah wi, si woni ko moƴƴere faandiɗaa, wondugol e makko no moƴƴiri, itta ellahoy ko wonno ton koy, haray hiɗa newnana artirgol mo e on edda ɗon e nder idda on. Sa anndi non ɗum alaa ton, terto mo edda makko on timma, o yaha. Allah wi, "Wala hunna", no woodani sonnaaɓe ɓen, "mithlu alladhi alayhinna", embere kon ko waɗɗii ɓe. Subhanallah. Ndaare taabir Alqur'aan on. Juutinaali hay seeɗa. Raɓɓinɗini pot, hay huunde accaali. Hino woodani sonnaaɓe ɓen embere kon ko waɗɗii ɓe. Nde embere ɗo, mo bee kala gorko, kañum eɓɓanta nde hoore mum. Ɓen ko honɗum e honɗum e honɗum yiɗuɗaa yo waɗane. Ko an wolantanto hoore. Sa faalaa winndu fof, fii wota yejjutu. Waɗan mo. Ko ɗum aaya on faandi. Embere ko waɗɗii mo kon waɗangol ma, teddungal, yurmingol, yanganagol, moƴƴagol e mum, weltanoo, jarna, manta, yiɗa, ɗin kala, kala ko yiɗuɗaa yo ɓeyngu ma waɗane, ko haanu ma waɗane, mo waɗande. "Wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Hino woodani ɓe embere kon ko waɗɗii ɓe bil ma'ruf e moƴƴere. Gorko no yiɗi si soodanii ɓeyngu muɗum addi, yo sonnaajo on welto. Mo yiɗi yo mantu, "Ah, a suɓandiran ɗo ko laba. No a jaaraama, yo Allah yoɓe." Gorko no yiɗi ɗum. An kay yiɗɗaa ɗum ɗon, an gorko on, an ɓurɗo timmude on, ko kanko ɓuri yiɗude ɗum. Kanko ɓuri yiɗude ɗum, ari a tawi ɓeyngu ma no defi, moodi heɓu wi'ugol maafe on no weli. Na ya ndaar fii ko an itti dépense. E wa'a, wasi hay fuu yo waɗa. Sa accuno ɗin mbuuɗi ka hoore taabal ɗon artuɗaa kiikiiɗe. A ɓannataa ñaametee ñaamaa goy. A ɓannataa ñaametee ñaamaa. Heɓu wi'ugol ɓeyngu ma, awa hannde kadi ko defuɗaa kon, hari a defiraali sifa ni. Na a wi'u mo sinda hanki. Haray hay fuu a wowlaali. Bal haray a bonni. Toujours ko yon yaaru yeeso. Wi'u awa hannde kadi ko defuɗaa ɗo, hari a defaali sifa ɗum ɗo. E ari mo yari ñamde sifa o ñaametee ɗo. Naatu ka chambre, wi'a, awa hannde ka o chambre no uuri, machallah. Awa kii danki no weƴƴiti ko foti. Aɗi coñcan ɗo noon no paasi. Manu na an ella hoy ko ɗaɓi, ndaari pili ɗimmo. Ndaari ɗum ɗo. Yi'u moƴƴere nden, boneeji ɗin, ellaaji ɗin, Ɓeydaa ɗi suddugol. Hay yi'uɗaa suddaa faamina a yi'aali. Ko ɗum wondigal. Ko ɗum jikku moƴƴo. Ko ɗum Islaamu woni e noddude e mum. No yiɗirɗaa noon, ko faljata e makko ko yo muñño, hara o yi'aali, hara wonaa felugol ma toujours. An hiɗa ŋermammi tun, an hiɗa waɗani tun. A, gorko yiɗaa ɗum. An anndu kan kadi ko neɗɗo sifa ma, ko ɓiɗɗo Adama sifa ma. Kan kadi o yiɗaa, bal an ɗa ronditoo kanko waawataa. Sabu ɗa ɓuri mo timmude. Ka aslu tagudi, gorko on no ɓuri timmude. Yani min haysul jins. Ɓurɓe timmude gorko goy. Kono ka umum, ko worɓe ɓen ɓuri timmude e ɗi sonnaaɓe ɓen. Hara ko ni neɗɗo haani wondirde e ɓeyngu muɗum. Na an yaa yurnito ella hoy koy tun, waawa coongi, an ko ñoli tun ɗaɓɓataa. Wowa ñaaki, taaka ka uuri ɗon tu yaata, ñaaki ko non wayi. Kaka fleurji fotuɗi, uuruɗi, ñaaki ko ton tu yiyata, a yiyata ñaaki ka soɓi. Coongi kadi a yiyata ngi ka laaɓi. An neɗɗo ko wowa ñaaki. Tawa kaka ka laaɓi tun ɗaɓɓitata, ko foti tun ɗaɓɓitata. Hay sa yii ella, na ella wiigol ɗo ko ella itte, kono taa ko moƴƴol. Si ɗum ɗo woni na ɗo jooɗi, haray ko ɗum ɓuri labeede. Ndaara si ɗe paɗe tawi ko to wonti, ko ɗon ɓuri fotude. Ndaara si woni a sowiri ni ɗi conci, ko ɗon ɓurata labeede. Si woni a waɗiri ni, a ɗuytani lanɗan ɗan, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Na argol wiya hannde ka lanɗan jaa heɓayno ki ka makiti. Wallahi, ɗa wolana sonnaajo konngol, sunna mo balɗe, tawa an a wattantaa yila. Tawa anndaa ɗum hewtani mo nokku goo ka muti, ko ɗa wolde ko fof no winndaa. O ko mo halfinaɗaa. Ɗum ɗo maaki, yani ko daaɗo ka ma, ko asir ka maɗa. No wa no nanngaɗo hare adda huma nokku goo, o ko ni humira ka ma. Dewgal humaama hakkunde mon, ko an jogii ɗum ɗon, no e junngo ma. O foltaako tun o yaha, sinaa o murta o yalta e sariya Allah on. A on ɗon non yurmin on, teddinaa mo, accanaa mo. Waɗa mura'at alhaaliiji makko ɗin. Wonde aray hara mo ɓitti, wonde ara hara mo ronki, wonde aray hara o hattina cellal, wonde aray hara yumma makko sella. Ɗin piiji fof joue e makko, ɗum no wona sabu wonde o raɓɓinɗino. Anndu to ɗin piiji ɗon. Wano woni non an, alhaali ma ɗon ka golle moɗon on acci arde to wonɗo wadde ɗaɓɓude master no hawji hettugol diplôme muɗum. Si woni ka fonction maɗa, ɗum ɗo waɗi ka suudu haray ko be wonɓe ton ɓe wattanay lay alhaali maɗa on. A wolay ɗe a wowa wolude. A waɗay ɗe a kuuɗe ɗe wowa waɗude. No anndirɗa noon, ɗa yiɗi fewndo ɗo e sonnaajo on wattu ila e ma, ani o muñño faljereeji ɗo yiyata e ma ɗin. Kanko kadi ko noon o yiɗiri, ya wattu ila e alhaaliiji makko ɗin, surra faljereeji makko ɗin, buumaa ɗi, ɗaɓɓita moƴƴereeji ɗin. Kala wondirɓe ni e nder suudu, neeɓay ñaawoore waɗaali ɗon. Ndun suudu ɗon, neeɓay ñaawoore waɗaali ɗon. Problème ji men ɗin fof, musidɓe julɓe, ko sariya Allah on wallin ɗen sera. Hiɗen gollirde imma mo ɓe men ko sincani hoore mum, ko seytaane woni mo e fitude, ma ɗum ko woni yi'ude yimɓe bonɓe ñaa no waɗude, ma ɗum ko wonɗen ƴettude ko e juuɗe porto ɓen ɗi télévision ji, e PC ji ko tournete ka men ɗo, ko bonnata hakkille, ko bonnata dewle, ko bonnata jikku, ko bonnata needi, ko bonnata diina. Problème men on fof ni, en wallini diina Allah kan e sariya Allah on to, en ƴetti piiji yo ko tawata hara ma anzalallahu biha min sultan. Nulaaɗo sallam ɓe maaki, "La yafraku mu'minun mu'mina." Wota naajo gomɗinɗo. Ndaar ko gomɗinal ngal ɓe woni on e yewtirde. Si tawi tun ko goonga ko a gomɗinɗo, ta añu mo. Ɓe maaki, "In kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Wallahi, sonnaajo on o wonata mo boni 100%. Nde ɗa yi'aɗa ella on gootum, a yi'aɗa moƴƴereeji tati, nayi, jowi, 10 ka hawtondiri. Ta suddu ɗin ɗon fof anndaara kunɗa tun. Nulaaɗo sallam no tawa e ko ɓe wasiyi en fii ɓe sonnaaɓe. Sakkiti wasiyaade en fii ɓe sonnaaɓe. Hajjatul wada, hajju tawtaano ɓe ɓawti muɗum. Ɓe wuuraano ɓaawo muɗum hitaande hannde kadi. Kono tawano ko ɓe hutbunoo wasiyagol en fii sonnaaɓe ɓen. Hulen Allah, hulen Allah e ɓe sonnaaɓe. Nulaaɗo maaki, no waɗɗi ma ya ñammin mo tuma kala ñaamuɗaa. Ta yaltu yaha ñaam ñaamiteeji kelɗuɗi, arta ka suudu sabota ko woni ton kon. Sa yehi a ñaamo yaasi, soodu addoranaa mo. Ko woni kon ka suudu kon ko sabotuɗaa, on fof maron ɗon haa janngo. Na yo ñaamo ka yaasi ara a faalaka ko ñaamoɗaa ka yaasi kon wowle fii mum. Wona mo defude alaa ñaamude, sabota wona wiya ko sabu defaaki haɗi ñaamaa. A naati e fenaande, a naati e mofo mafare. Hay ɗi piiji ɗo fof ko neɗɗo ko haani woɗɗitaade. Nelaaɗo maaki holtinaama sa holti. "Wa lahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Hiɓe mari e hoore moɗon ñammingol ɓe, holtina ɓe no labira. Sahabaajo lanndi Nelaaɗo, ko honɗum sonnaaɓe mari e juuɗe amen haqqe? Nelaaɗo ñaamuɗa, holtinaama nde holtuɗa. Haray ko janib mo Islam on watti yila e mum fota. Haray wattane yila. Problème ji ngurndan ɗan buy ko ɗo. Sabu ko ɗon ɓiɓɓe ɓe wona jibineede, ko ɗon ɓe wona ne'eede, ko ɗon ɓe woni e janngude. Ɗi wonɗa wolde ɓeyngu ma ɗin, ɓiɓɓe ma ɓe no jenti, ɓe hunjoto ɗon, ɓe maandito. Ɗi ɓeyngu ma on ma wolande ɗin, ɗi ɓe jenti, ɓe hunjoto ɗon, ɓe maandito. Ɓiɗɗo ma debbo on o jombete jooni, ko woni ƴettude ɗon kon, ko ɗum o yaadata e mum. Ɓiɗɗo ma gorko on jomba e jooni, ko yiru ma kon ka suudu an e nene makko, ko non wondita e ɓe makko, ko haysi ko sinara o janngu, o faami diina kanko, o gollitiri ko an a alaa e gollitirde kon. Haray e ne'ugol ɓiɗɗo wonugol misaali, exemplaire, jogagol jikku moƴƴo. Tawa ta an e ɓeyngu ma ɗon yeddondira. Yeru yeddondiral ko waɗata kon hara ko ka nder chambre waɗata. On yalta yaasi goɗɗo anndataa honɗum feƴƴi. Ɓiɓɓe ɓen tawa na feere kawtal ngal. Haray ko ni neɗɗo haani wonde. Ko ɗum Islam on jumlani en ɗo, wondema no woodani sonnaaɓe ɓen embere kon ko waɗɗiiɓe bil ma'ruf e moƴƴere. Allah yi noon, "Wa lirrijali", no woodani noon worɓe ɓen, "alayhinna", e hoore sonnaaɓe ɓen, "darajatun", daraja, ɓural ɓeyditingal. Ko woni noon daraja? Na wiigol de ko korɗo ma ni, a waɗay mo ko faalaɗaa. Na wiigol de a soodu o, fiiɗa itti teŋe, fiiɗa waɗi ɗum ɗo, fiiɗa waɗi ɗum ɗa. Ko dimo sifanoyɗa noon dimo. Marɗo haqqe no mayiɗa noon haqqe. Ko woni, Allah ɓay kanko ñaawata, o ñaaway ko o faala. O ñaawi hiɗa ɓuri sonnaajo on ka timmugol. Ka ɓenndugol hakkil, ko hasii kon ko gorko on ɓuri. Ka daragol marde darnde ka doole, ko gorko on ɓuri marde doole ko hasii kon. Watti ɗum noon, Allah wano Allah woytiri noon ayon ka Nisa, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala ba'dahum ala ba'd." Ɗum ɗo tagudi ndin e hakkille ɗen, e faamu on, e ƴoy. Ɗon sabu ko on ɗa nafude ko jawdi ma nin, ko an jombi, ko an teŋi, ko an luwata suudu ma darnata, ko an ñamminta, ko an ñawndata, fof ko an. Ka taw ɗon fof ko an, hayɗa jonna daraja sabu ɗum ɗon, ko an ardoto. Ko ardagol woni on daraja ɗo, ko an hikkoto yeeso, ko an fewjata. Kono fewjugol ngol kadi ko woni hewre diisondiral, e hewre yurmondiral, e hewre wattugol ila e alhaaliji ɓe wonduɗa ɓen ka nder suudu hara a wona ɓe. Allah wi, "Wallahu", tabiti Allah, "wallahu azizun", ko o tedduɗo, ko o fooluɗo, "hakimun", ko o ñeeñuɗo. Sa sikki fiiɗa ɓuri sonnaajo doole, habbi ma. Ko ɗum Allah hombiri ayon yewtugol fii teddungal makko ngal. Al Izza, ani Al Aziz, ko marɗo teddungal, fooluɗo, waawuɗo kala huunde. Fop ko ley koyɗe makko ɗe woni, ley doole makko ɗe, ley mbawdi makko ndin. Allah ko non sifori. Siɗa ɓuri o sonnaajo doole, Allah ko ɓurma kon eɓɓondira e ko ɓurɗa o kon. Hakimun, ko o ñeeñuɗo. Ndaare no won sar'inirde noon, himo ñeeñi haa ka sariyaaji makko. So taƴi o wallini, a taway ko haa ɗon waawata feppitagol. O jonniti mo be haqqe muɗum, hay gooto o ɗuytanaali, hay gooto o raɓɓinaaki telema muɗum. Ko Allah tun waawi waɗde sifa ɗum. E aya on ara o ɗo mo juuti, ñaawooje ɗen toon seeɗa. Na. Jooni en daroto ɗo, aya on ɗo ara ɗo himo juuti, ñaawooje ɗen no juuti seeɗa. Hanki en accuno aya gooto ka fillitagol, en fuɗɗitorde on ɗon. Allah wi, "Nisa'ukum", sonnaaɓe mooɗon ɓen, "harsul lakum", ko gese wonande on, "fa'tu harsakum", are e ngesa mooɗon mban, "anna shi'tum", noone no faalira ɗon wo. "Wa qaddimu anfusakum", wonkiiji mooɗon ɗin, ardinane hoore mooɗon. Hule Allah, "annakum", wondema onon, "mulaquhu", ko on hawrooɓe e makko, feere wo alaa. "Wa bashiril", weltin gomɗinɓe ɓen. "Wala taj'alullaha", wota on waɗu Allah, "urdatan", haɗoowo, "li aymanikum", wondooje mooɗon ɗen, "an tabarru", ma "li aymanikum", sabu wondooje mon ɗen, "an tabarru", nde waɗoton moƴƴere, nde ɗigganton Allah. "Wa tattaqu", hulon Allah, "wa tuslihu", moƴƴinon, "bayna nnaasi", hakkunde yimɓe ɓen. "Wallahu", Allah, "sami'un", "alimun", ko annduɗo. La yu'akhidhukum, nanngitirta on, billaghwi, samakala on, meere on, ka wondooje moɗon. Walakin yu'akhidhukum, kono ko nanngitirta on, bima kasabat qulubukum, ko kon ko faggiti ɓerɗe moɗon ɗen, kon ko ɓerɗe ɗen fiɓi kon. Wallahu, Allahu on, ghafurun, ko yaafotoɗo, halimun, tiiɗuɗo muñal, yondiniɗo. Lilladhina yu'luna, hino woodani ɓen wondooɓe, min nisa'ihim, wondema ɓe pottitike sonnaaɓe maɓɓe ɓen, tarabbusu arba'ati ashhur, habbagol lebbi nayi. Fa in fa'u, si woni ɓe ruttike, ɓe arti, fa inna Allaha, tabiti wondema Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, rahimun, yurmeteɗo. Wa in azamu talaqa, si woni ɓe tabintini cergal ngal, fa inna Allaha, haray tabiti wondema Allah, sami'un, ko nanowo, alimun, ko anduɗo. Wal mutallaqatu, sonnaaɓe seeraaɓe ɓen, yatarabbasna, ko ɓe habbitor, bi anfusihinna, wonkiji maɓɓe ɗin, ko ɓe jooɗo ɓe habbo, ko ɓe eddino, salasata quru'in, qur'uji tati. Wala yahillu lahunna, dagantako ɓe, an yaktumna, nde ma khalaqa Allahu, kon ko Allah tagi, fi arhamihinna, ka rengaji maɓɓe, in kunna, si tawi ɓe laatike, yu'minna, hiɓe gomɗini billahi Allah, wal yawmil akhiri, e ñalande sakkitinde. Wa bu'ulatuhunna, modiɓɓe maɓɓe accutuɓe ɓe ɓen, ahaqqu bi raddihinna, ko kamɓe ɓuri handude artirgol ɓe ka dewgal, fi dhalika, e on edda ɗon, ko atti edda on timmude. In aradu, si woni kamɓe worɓe ɓen, ko ɓe faandi, ko ɓe faala, islahan, ko moƴƴere, waɗugol moƴƴere, moƴƴingol. Wala hunna, hino woodani sonnaɓe ɓen, mithlu alladhi alayhinna, embere kon ko fawi ɓe, kon ko waɗɗi ɓe, bil ma'rufi, e waɗugol. Jaali, hino woodani worɓe ɓen, alayhinna, e hoore kamɓe sonnaɓe ɓen, darajatun, daraja, darajatun, ɓural. Wallahu, Allahu on azizun, ko o tedduɗo, hakimun, ko o ñeeñuɗo. En torki Allah, Allah faami en ko jangeten kon. O newi.